يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogawile musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique sondaneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawnde nogas yarkoma hitande ujune ɗe nogas e tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeere waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinéji ha fayenma diaspora o kala moni kala ɗo woni en calmini en juurima en ñaguima duwaw en duwanima ɗum ceerno amadou ousmane balde e sohna hajja mariama dalanda ɓe mbi saɗa wiya guine a serdat mbiya guine konakiri e guine bisaw ɗum noon en mbi guineyni en kala walla guineji ɗiɗɗi kala ha fayenma banggueji goɗɗi ɓe koreji men enɗam men jeeyaɓe to laaɓe taweteɓe hande oɗo libéria ɓe kollita jamma e ñalawma min cabbi tan ko ha yewtere nde ara so yi ha mawɗo galle o arti minen kala min kawrande taw ko kuur mawɗo no fewi ken wona yimɓe hewɓe ne en min mbaɗume baaf mawɗo hay goto haalata hay goto ɗojjata hay goto islata ha gasa ha laaɓa alhamdulillah guila puɗɗiɗon ha ɗo min nani fulfulde mon nde min mbawide tene kadi min kalande jamma e ñalawma yettude allah machallah nde tawno kalɗo pullo woni ko pullo tan kala biyo mbimi e wimami ɗo woni kala ko ɗemgal ngal ko gotal sa haali ha selli tan goɗɗo nanata ha sella ha moƴƴa ɗum noon min calmini on min calmini dendagal labenaɓe kala min calmini dendagal fulɓe kala min calmini kadi khalifa fouta mo ganduɗa jogorɗo jooɗade jappere muɗum ñalawma janggo lomtade khalifa fouta jaltuɗo aduna toon to leydi men guine konakiri nonne kadi guine bisawo ceerno aliou diaw gando moƴƴo ceerno abdoul karim kande gando jankiniɗo cuuɗiɗo joom jewte juɓɓuɗe joom janisaji jaaduɗe e jamanu yo allah reene ha to ngaabu ha to bafata ko nonne kadi ha toon to Fass en calmini dendagal koreji men salsalɓe wonɓe toon ɓe pop en juurima ɗumen alhamdulillah ko yettude allah en ɗam ɗam ne yaaji dagui saaha eɗen jiiɗa limtude kulen nde tawno ko yettude allah no feewi en calmini dendagal bandiraɓe kala kono kadi e hey men bandiraɓe enen pop sen jiiɗi malede jinnaɓe men wuurɓe ɓe tinnoɗen e mabɓe moƴƴanen ɓe ɗigganen ɓe ñamminen ɓe jarnen ɓe bifen ɓe ɓoosen ɓe ko joguiɗen kala dokken ɓe ñanten ɓe haaɓe jooɗa haadema ñantude janano ñantu jinnaɗo ma haadema yettude janano yettu jinnaɗo ma
hadema sodande goɗɗo haydara sodan pop jinnaɓe ma tawno kamɓe goni aljanna ma e o aduna min ala ɗumen wi gasi ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama kono kadi oɗo henna mawɗo debbo mo kalaten ñande kala woni sohna Hadja Meta Sow jaaɗo ha Makkatul Mukarrama kono ɗo saaha ɓernde nde wonti koye enɗam mum to banggue bammum iwdi bammakko en ko Mbumba bammakko e banum debbo jibina ko Matam bammakko biyeteɗo Amadou Sow feeri ko Matam fayi Gambi toon dañi cuddiɗo kanko sohna Meta sohna Hadja Meta Sow daña walla mbiyen sohna Hadja Mariame Sow wo innira ko yummum bammakko wiyeteno ko Mariata Ba banum debbo bammakko wiyeteno ko Kumba Sow bammakko wiyeteno ko Amadou Sow ɓen jibina ko Matam ɗo omo yiiloɗam enɗam noon kanko ko Gambi o wurno kono alhamdulillah o saaha o arti ha to Gulumbu noon waɗɗani Tambacounda ɓiɓɓe makko noon ñande kala omo wi ɗumen jimmi ko yiitude enɗamam gila mi mayani kala noon jiɗɗo jiiɗo walla jiɗɗo jokkodirde e makko beele heɓen ko laaɓi wat 00 221 77 492 77 52 77 492 77 52 on jarama yo Allah hollit ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama ko kewɗa duwanademi ko mi duwanimama ɗon yo Allah moƴƴanen ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe darine jewte meɗen ceerno Khalidou bisimilla maɗa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonda foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum e udditade mum e yaajene mum won ema bijahi annabi men tedduɗo o sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna en ñaguima Allah yo Allah dasan en balɗe mabɓe ko juuti Allah fottana en poofali mabɓe ɗi luɓaɓe ɗum ko juuti yo Allah ɓoynu duuso barke annabi sallallahu alayhi wa sallam jinnaɓe dawliɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum alhamdulillah en calmini guiɗo men ceerno men sehil meɗen alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en gari ha ɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguima Allah nde Allah heddatamo ko juuti nde wonde alhamdulillah ko makko ko jaam o rewi ndi ko pele nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam en calmini kaw men ceerno men guiɗo men ceerno Khalilou Mbaye yo Allah heddumo ko juuti yo Allah hokkumo cellal duumigal yo Allah fooɗanmo poofali ɗi ko juuti yo Allah ɓoynu duuso ngo en calmini guiƴam ceerno Abdallah Seydi Mbaye en jetti Allah Seydi Sar hande eɗen tawe ɗo e Sendiede Vos alhamdulillah Allah itten pari hanki jamma hanki kikiɗe kirɗo en gari ɗo jamma taw ko Sendiede Vos alhamdulillah hande noon ma en kirduɗo ɗum noon birunoɗen ni so Allah jaaɓi yaade Strasbourg ma en balɗon ñande aljuma o no hande ni janggo aseɗo so Allah jaaɓi ɓennen Meylus ngam hawroyde e mawluda men baɗowo toon so hawri e welede Allah Seydi Sar kawre en toon ceerno Amadou Diako en ceerno Ahmadou Talla en walla Ahmadou Sukaraji ceerno Mouhamadoul Amine Sy en so Allah jaaɓi pottuyene mabɓe toon ngam toppitade jamma mawninde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam en calmini
dendagal taweteɗo e Paris kono en calmini dendagal taweteɓe ɗo Elbef ɗo en gardini hen Ifra Karfa Sow en nanni hen heddiɓe foof en ñaguima yafuya limtude inde ɗe hande gam fadde nde en calmini dendagal Evronaɓe en dewni e Hawa Konté debbo moƴƴo ñootowo o debbo dendinɗo moƴƴere rendini jaam o kanko e mawɗo moƴƴo Oumou Touré en dewni ɗon ɓe ñaago en ñaaguima yafuya limtiɗinde ɗe gam fadde en calmini dendagal Lo Havre naɓe en dewni kamɓe pop e jungo ceerno Ahmadou Sy ɓe jaafo limtude nde hande ne faaɗi ceerno Ahmadou Sy en dewni e jungo makko kanko emo ganduɗa wiyata ko Samba Gangue en dewni e juuɗe mabɓe e Baya Thiam heddiɓe pop en nanni ɗumen ɗo henna en ñaaguima yafuya limtude nde gam fadde en calmini dendagal taweteɗo ɗo e Senje ɗo ganduɗa ko ɗon jooɗiɗen hande eɗen mbaɗa yewtere men buuɗal yurmeende Seydi Saar mi salminima no feewi en duwanima julɓe foof ɗo goni ɗum noon ko musidɗo ma giɗo ma sehilma Khalid Abdullahi Sy en jetti Allah kadi Allah artiri en hande e yewtere men nde gownoɗen wadde ɗum noon en calmini julɓe fof ɗo goni en calmini yiɗɓe men foof en ñaaguima yafuya hande ne faaɗiri en no feewi limtude inde ɗe kono en limtiɓe e ɓerɗe meɗen ɗum noon Seydi Saar en calmini bani men debbo noon moƴƴo mo Allah moƴƴini tedduɗo teddinɗo jinnaɓe mum teddini banum en worɓe biyeteɗo Hawwa Sall to Wuuro Sidi kono ɓurɗo andirede Hawwa Booli en calminimo no feewi kanko e joom galle makko en calminiɓe no feewi ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma ciftina en to jaranoɗen jokken golle kono en calmini bani men debbo goɗɗo biyeteɗo Faati Mamadou Polil jeeyaɗo to Soringo ɗo kono taweteɗo to Sinthiou Bobamɓe Seydi Sow on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy min calmitimama min juurimama kadi en beltinima dendagal bandiraɓe kadi ɓe calminiɗaɓe pop en dewni ɗon calminali men faade dendagal bandiraɓe hettiyanko men kala no mbiɗa ni kala guiɗo men to woni yo andu kadi enenne kadi ko en guiɗo mum nde tawno yidde ne teddi hoy fintu ɗum tan ko haalde ene yamira mo jiɗɗa kala haal sakkanma peeje ndendon gurdam ngam haɓade joote e basale caɗele yarude yeeso yo Allah newnanen kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy hade men arde annabi Yusufa fulɓe ne mbiya aljanna de ko aljanna koye dewal Allah kono kadi aljanna heɓoto ko yimɓe aljanna woni koye yimɓe moƴƴere ne mbaɗanta yimɓe moƴƴere nde jokkodirɗa yimɓe pittali ɗi beltinta ko mbaɗata ko ɗum woni aljanna ɗum to ko yamirore juul ko yamirore hoor ko yamirore ya makka ko yamirore waɗɗum ko yamirore ɗum ko hakkude ma e joome on wawi yafadema baɗal moƴƴal ngal mbaɗata faade yimɓe ko ɗum woni gartam ɗam saɗa liggo e galle patron ma on kaldi lewru ujunnaje sappo so mboɗo ara uddit baafal somi naati uddo so lewru ma yi keɓa ujunnaje sappo kono so udditi sa udditi baafal o naati o yeehi a faye oto a lawƴimo ha laaɓi a fitti galle a fompi omo wawi finde so ɓagro itta 50 ujunere o rokkuma taw jiiɗa e salaire ma ɗum woni baɗal ngal mbaɗanta yimɓe ɗum woni gartam gonɗam e wadde moƴƴere hande noon yewtere nde dokkuɗen ɗum ko musidɗo tedduɗo biyeteɗo Amadou Mbaye Makam Couture Mbaye taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie
Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye ko ñootowo ngana kono ñootanta tan ko worɓe o ñootanta rewɓe. An debbo jiɗɗo gorko ma yooɗa joom galle ma yooɗa walla ko anniversaire joom galle ma walla faya koye mawludu walla faya koye yangue walla faya koye ɗum aɗa yiiɗi waɗande joom galle ma cadeau sa arema ko fewnanma cadeau ɓurɗo yodde faade joom galle maɗa. Amadou makam Coutir Mbaye wona yo wel kala mo hettanno yooɗi tene faɗɗi. Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye o hettanta neɗɗo ñanto sofa jamais oɗon gandi kalami go. Amadou ceerno Khalid Amadou Mbaye yonni almudago o yonnu almudago ha yooɗi e nder Nouakchott e nder leydi Mauritanie e Sénégal kala almudo garnoɗo e nder leydi Mauritanie walla gonɗo e Mauritanie caggal tan aɗa andi Amadou Mbaye a ɓornima wutte makko tennis nde ɓorniɗa wutte o nde a yeeɓama oɗon gandi kalami ko kono mbawi settade no wonɓe toon ɓe. O yonni almudago o yonni ceernago kala ceernajo tinaɗo gandaɗo emo tinaka so naati leydi ndi e so leydi he jeeya soɓe potti soɓe gandodiri a ɓornima wutte makko. Kala naalanke mawɗo dowrowo no jiɗɗa fof pota no jiɗɗa fof paya e lesɗude pota e lesɗude a ɓorni wutte Amadou so tawi oɗon gandodiri. Kala gendi yanke gonɗo e leydi Mauritanie ha e bowal leydi ndi mo Amadou makam Coutir Mbaye andodiri a ɓornima wutte makko tena yooɗi ko jambaɗo ten foof o waɗiri ɗum ko gillima koye leñol ngol o waɗiri ɗum ko korsama koye leñol ngol o waɗiri ɗum ko korsama koye l'islam o waɗiri ɗum ko yiddema koye moni kala kanko Amadou makam Coutir Mbaye o tene sa wi Amadou ɗum ɗo ɓurti duwaw tan jinmi woto kaali duwaw tan oɗon gandi kalami ko. Ceerno Abou Tall oɗon gandi kalami ko. Ceerno Boubacar Gaye oɗon gandi kalami ko. Ceerno Ibrahima Camara oɗon gandi kalami ko. Ceerno goɗɗo e goɗɗo almudo goɗɗo e goɗɗo ha tenti sehilma guiɗoma ceerno Sarif Abba Dia oɗon gandi kalami ko. Yahya Ndiaye aɗa andi kalami ko. Baba Mal aɗa andi kalami ko. Nalankoɓe woɗɓe woɗɓe oɗon gandi kalami ko. Gendiyankoɓe woɗɓe woɗɓe Abdoulaye Ndiaye Haali Abouba woɗɓe woɗɓe oɗon gandi kalami ko. Alhamdulillah khalifa men ceerno Madani Tall ha yetti goɗɗo e goɗɗo pop oɗon gandi kalami ko. ɗum ko Allah rokkimo ɗum so hetti a ɓornima a yooɗat tena faɗɗat tena ñallat ƴamede ɗum ko kanko Allah rokki. Ceerno Khalid hande ko oɗo henno gorko dokkaten yewtere nde ceerno Khalid holno jirɗa oɗo henno gorko cifirɗe ni jonnowo e kala fannu e kala saldu e kala cetal omo jogui koro kan ɗum ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi eskey alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmadou Mbaye walla Maham Coutir Mbaye en calminimo en juurimomo alhamdulillah. O ñanti ko aduna fof sibi ko limtuɗa ɗo ko so ñanti ɓeɗo fof wadde kanko ala mo woppi o ñantani. sa woni almudo so neɗɗo ñanti almudo hono ma o ñantima. sa woni nalanke so neɗɗo ñanti hono ma o ñantima. sa woni goɗɗum e goɗɗum kala ko mbawɗa wonde so neɗɗo ñanti oya mo ndenduɗa meccal o ñantima an. E kadi sa woni pullo sa nani neɗɗo ñanti pullo tan o ñantima. sa woni julɗo so neɗɗo ñanti julɗo o ñantima. oɗo en gona anduɓe mo ngal gandal kono eɗen gandimo sibi neɗɗo ene ande e nanalla eɗen nanimo no feewi kadi an o sertata e ɗemgal maɗa a sertata e haaldemo. Seydi Saar en beltanimomo no feewi en ñaaguima Allah ya taw ko fuɗɗi ko to banggue dañal e to banggue cellal e to banggue baɗal ngal o waɗata ngal ya taw koko fuɗɗi ya taw ko seeɗa e ko heddi ko. en jarnimomo de e gollal ngal o waɗi ngal enen fof o moƴƴi e meɗen en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko. sibi neɗɗo hay sinno ko goto meɗɗa wallude gurdam ma alhamdulillah ngati kala dañƴo ko ɓurti ɗum seeɗa so waɗi no mbaɗɗa ni tan aduna o fo hebdat.
kiba noon dariɗo waɗi ko fof dariɗo rewi ɗo pop dariɗo walli ɓe o walli ɓe dariɗo teddini fodde ɓe o teddini ɓe fof ene jeeya hen an mo kaldanmi o Seydi Saar en ñaaguima Allah subhanahu wa taala yataw koko fuɗɗi wota Allah taƴƴum law yo Allah junnanmo yo Allah waɗanmo hen barke kala ko golli wota Allah hokkuma e hen ke ene muusamo eɗen ñaagui noon yimɓe ɓe yo mbattu e makko hakkille ɓayde kankone ko ni o wattiri hakkille e yimɓe ɓe yo yimɓe ɓe mbattu e makko hakkille kadi kala joguiɗo wutti mum ɓayde ko ni o wari wawde ñodde yo nawtoon onon hoddiɓe e makko ɓe mbatte e makko hakkille ɗum noon en ñaaguima Allah yo Allah ɓeydumo yo Allah wallumo yo Allah renmo noon yo Allah waɗa makko ndenka muɗum yo Allah heed hakkude makko e kala ko bonnantamo ni neɗɗo ni cheyɗane ni goɗɗum ko waywonde fof kala ko bonnantamo en ñaaguima Allah yo Allah heedmo hen Allah tan wawi rende yo Allah renmo Allah tan wawi renande yo Allah renanmo kankone yo Allah hokkumo ko ene waɗanamo yo Allah hokkumo no joɗori Allah hokkamo ko ene waɗanamo to omo futtini guite makko omo daara omo wawine kay ko e waɗanede ne weeli tan yo Allah hokkumo ɗum bi jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon Seydi Saar en calminimo kadi en beltima e makko no feewi e golle ɗeɗo payodinde en ñaaguimomo noon yo ɓeydu mbaɗo ko moƴƴi woto dartin tengti noon so yeehi ha watti haalede ala jokku golle ɗe kadi neɗɗo ne daña taw o anda to sirru o immi ene wawi sirru o ko moƴƴere makko nde o moƴƴanta yimɓe nde ene wawi taw ko ɗon Allah hokkirimo ko rokkirimo ko ɗum noon yo ɓeydu golle ɗe yo ɓeydo yañude ɗe yo ɓeydo moƴƴude inchallahu taala ko jaam tan wontantamo so Allah jaaɓi wama anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifu kala ko mbaɗɗa mbaɗirɗa ko Allah wallahi Allah hokkuma ko ɓuuri ko mbaɗɗa ko ɗum woni ko heeɓimo noon kanko yo Allah ɓeydu noon yo Allah wallu yo Allah jogane fofof kala ko jokkuɗa ko mbaɗirɗa Allah fodde no ceerno Abdullahi Saar wirini yo Allah lomtin ko ɓuuri ɗum inchallahu taala yo Allah wallu weltima sanne weltima en duwima en mantimo en calminimo en manimo en mantimo en duwima yo Allah ɓeydu ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle ceerno Khalidou Abdullahi Sy neɗɗo so tawine golla ko moƴƴi yo haale o ɓeyda e girdam makko kadi o anda o golli ko moƴƴi ko kalɗen ɗo e Amadou Mbaye ko ɓuuri hewde mi haalani tawno mboɗa andi no feewi mboɗa andi ko ñallata ñantude sernaɓe e almuɓe e nalankoɓe e gendiyankoɓe e miskineɓe woɗɓe yimma koye bammakko noon gadi haalde suddiɓe makko gadi haalde kono kadi ko bawodiraɗo e galle makko sa are galle makko a yeɓat suddi makko ɓe a yeɓat ɓe kono yumma e baba ɓe jiidini machallah est ce que ko Allah fewnanimo ɗum tawi ko yimɓe duwotogone naata e makko ceerno oɗon gandi ñootol makko ko hunde hawnide so ñooti wayi kono peeje annabi Yusufa ni ɗum ko Allah rokkimo ɗum kanko Makam Coutir Mbaye a tinani ɗum kono min jiya ɗum woni ceerno Khalidou ko mbiyeton e Qur'an Allah wi ko golle moƴƴe son golli Allah ne yiya nelaɗo ne yiya moƴƴiɓe ne jiya ɗum woni ko keftimo ko mbatta ko papa min jiya min Sar Abdoulahi Saar Makam Coutir Mbaye mi ɓornima wutteji makko woni no gase go wutte gila Gabo haɗo fof ko dokkuɗomi alay fof ko coñi te wutte hen fof ene seeri hama hay goto nan foti nde tawno ko valeur waɗa e mum ɗum ne kadi ko on ko jarɗo yettude on so wanni kam waɗani ko onon hettotoɓe on so waɗani kam waɗani ko enen ceerno Khalidou oɗo Makam Coutir Mbaye ko mbiɗa ko yo Allah wurnuma ko heewi ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranoɗen ko nelaɓe Yusuf ɓe pelliti uddide dimle mawniraɓe Yusuf ɓe holno ɓe mbaɗi ɗon ceerno Khalidou mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof ya won e jaam
mi nani namdal ma e kadi ɗo ciiftinɗa en ɗo ko ɗo tigi jarannoɗen. A jarama, alhamdulillah. hankadin nelaɓe Yusuf ɓe pelliti wittude dimle mawniraɓe Yusuf ngam ƴewde hen muddo lamɗo ngoɓe kattigo. ɗum waɗi ɓe tellima ɓe dagani dimle ɗe, ɓe dagani yimɓe mawniraɓe Yusuf ɓe. E on saaha ɓe jiiɗi ƴewde dimle ɗe ngam wawde ƴewde hen ko addiɓe ko. ɓe dagani yimɓe ɓe mawniraɓe Yusuf ɓe, goto fof wi ar ador dimgalam ngal. Nde wonno goto e mabɓe foof ene hooli hoore mum wujjata. goto fof wi ar fuɗɗoro dimgalam ngal, ar fuɗɗoro ɗo. kono noon no sifori foof kam ɓe puɗɗori ko dimle mawniraɓe ɗe haade mabɓe arde e dimgal Bunyamin. aɗa andi ɗo kadi koye ƴoyre laamu jeeya, walla ƴoyre neɗɗo jiɗɗo wadde hunde ngam hebde hen hunde. ay so ɓe tellima tan kamɓe eɓe jogui humpito muddo ngo nana e dimgal miñum Yusuf o, kono ɓe mbawa fuɗɗorade ngal direct. so tawi ɓe tellima tan ɓe payi e ngal dimgal, ɓe jaltini hen ko wonno hen ko wiyeteno wujjama ko, ɗon hankkadi no ñawore liɓatɓe kamɓe. sibi feeñat ngal ɗo gollal ko kamɓe golli ɗum, eɓe gandi ko ɓe mbanno ko ɗum waɗi ɓe dagani ɗum direct. ɗo joom hakkille foof ene wawi ñindeɓe wonde ko kamɓe golli ngal ɗo gollal. kono nde wonde eɓe gandi nan toon ɓe gadori dimle mawniraɓe ɓe, eɓe pattiso ɓe pattisi dimle mawniraɓe ɓe haɓe gasni, haɓe gayni, ɓe puɗɗi ragande dimgal miñiraɗo. dimle mawniraɓe ɗe 10 kala dimgal ɓe kaɓɓiti ɗum ha laaɓi, ɓe ƴeewi ɗum ha ɓe gasni, ɓe tawi hay hunde ala hen. kala dimgal e dimle mawniraɓe 10 ɗe ɓe ƴeewiɗe ha ɓe gasni ha laaɓi, ɓe tawi hay hunde ala hen. ɓe muɗum ɓe puɗɗi ragande dimgal miñiraɗo o. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɗo ene jeeya e peeje laamu. so tawi woni militaire walla police walla gendarme walla neɗɗo liggoto e laamu walla diplomatie, diwɗo e leydi mum ne ari e leydi gondi ene liggo e ambassadeur mum. so wiyama woto ɓennu wuuro Dakar, woto yaltu Dakar, o yiyama Thiès walla o yiyama Mbour, so tawi woni yettoyima direction mawɗo o, aɓe gandi kay ko kanko, teni ɓe jiimo aɓe keeɓi haqiqa kanko, kono wona noon wiyete. ɓe noddata ko kala liggotoɗo e diplomatie o, ɓe mbi ɗum aha noon onon noon goto e moon yiyama ɓenniɗo wino woto ɓennuɗo. aɓe gandi moɓe kaldato nani, kono mbiyata ko goto e moon yiyama ene ɓenni to wino woto ɓenneɗo. aha noon woto wattu, woto ɗum wattu de. ay an baɗɗo aɗa ene jooɗi, aɗa andi kam a anda ko an, kono aɓe gandi ko an. ñande watti foof ɗum woni ko yiyataɓe ma hunde feeña wiye min mbaɗa enquête, joomum salo haalede walla police fella ɗo neɗɗo en anda kañum felli, kono wiye waɗi enquête, inde mum wasa haydara wasa haalede ha ɓooya sowtoye. waɗi noon ko laamu foof ne jogui ƴoƴe wasde haalde hunde. aɗa jogui almuɓe aɗa jangguinaɓe Qur'ana, ɓe jeehi ɓe mbaɗa yi ko fewani, aɓene garta a noddaɓe kamɓe fo hay saɗa andi baɗɗo o, mbiya aha onon noon woni moon baɗɗo ko fewani, nokku kaari walla guesa kaari walla galle kaari. aha woto wattu, ay baɗɗo moon soome nder mabɓe kono an aɗa andi. ɗum ko ƴoyre mawde. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, ɓe gadorima dimle mawniraɓe ɓe, joni ɓe payi e dimgal Bunyamin. ƴeewowo o ko wiɓe kamɓene koɓe jaabimo. Seydi Saar, mi
salmitimama lawol gongol mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo moƴƴere Allah ar e ma e weluya Allah yo won e ma. kamɓe nulaɓe Yusuf ɓe pattisima dimle mawniraɓe ɗe kala ɓe tawani hen haydara ɓe bitti dimle ɗe foof ɓe tawani hen haydara. joni heddi ko dimgal Bunyamin goto kala dimgal ngal ɓe ƴeewi noon ɓe tawani hen mawniraɓe piye juuɗe e buhe mbiyayi min kalino minen min gona wuyɓe kala ngal ɓe ƴeewi kadi ɓe tawani hen mawniraɓe mbiya min kalni noon foof on jogorani tawde hen si miren min gona wuyɓe min gona bonnoɓe. ɓe goori noon ha ɓe jettoyi dimgal Bunyamin woni miñum Yusuf ɗo muddu ngo lowa ɗo. joni noon haade mabɓe memde ngal dimgal ƴewannoɗo guyka o taw jeeya koye ɓe Yusuf nelno on wi ala nga oɗo kay no wayi yodde ni oɗo no wayi jalbude yeeso ni oɗo no wayi wonde neɗɗo Allah ni sa yimo tan a andat ala oɗo jarani keɗen ƴeewa dimgal mum o wujjata. ɓe mbimo ɓe gondi ɓe mbi wallahi min gondiri Allah min gaccetama la natrukuka hatta tanzura fi rahlihi min gaccatama so wona ƴewɗa dimgal makko kanko hoore makko. kono falamma fatahu wajadu mata'ahu walla falamma fatahu mata'ahu wajadu suwa'a fihi ko ni sellirta. nden ɓe gudditi dimgal ngal ɓe tawi hen muddo lamɗo o ene woni e ngal ɗon dimgal. wona ɓe mbino force magal uddite ɓeɗo ko yimɓe ƴoƴɓe Yusuf ko ƴoƴƴo ene hawni ƴewtande ɓe gaari ha e dimgal Bunyamin ɓe mbi ala oɗo kay jarani ƴewte o sa yima no wayi labtude ni aɗa andi o wujjata ayi aɓe gandi nan toon kono ɗum jeeya koye stratégie ɗi ganduɗa ene dokkuma an wawde dañde ko jiɗɗa ko 100%. ay ɓe ɗurni taw ɓe gandi nan toon te ɓe cohli ko ɗum addiɓe. waɗi mbiɗen ñawowo walla lamɗo ma jogo ƴoyde so wona ɗum yahata hay nokku. hen saaha wona gandal tan sohla ala peeje moƴƴe ƴoyre miijoji luggiɗɗi ene cohla. ɓe gari ha ɗon ɓe mbi oɗo kay jarani ƴewde o kay eɗen gandi ni o kam wujjata ay te ɓe gandi nan toon te kamɓe mbaɗi ɗurnaɗeɓe nde wona ko ɓe ɗurniɓe ha laaɓi ala ko ha ɓe ɓeyɗo weddade hakkillaji yimɓe ɗi e le wona kamɓe mbaɗi. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ay policier walla gendarme mo cikkata ko ɓocconde tan aɗa yiɗum o so tawi o darima yeeso ma wima kayit maɗa o salminima jeeɗa komo jela omo laara ko ɓorniɗa ko omo laara no mbaɗa omo wi omo yanoma omo haala jondamma seeɗa tottama kayit o wona e mosde omo laara teni keesoyel tokosel o jogori addude ma tan gaga ɗo gandata jikku makko ari wonko namdotoma ka meeɗa ɗamina ɗo wawi namdadema gaga joni joni nde tawno ko pinal mabɓe ko systéme moɓe gandina taw wona ni e ɗoɓe jangui ɗo ko systéme aji wonnoɓe jangguina ko andude neɗɗo ay so neɗɗo darima yeeso tribunal ay juge o walla avocat ji ɗi ɓe keewi laarde neɗɗo o ko hakkude guite e toni ay guite e toni neɗɗo kaalowo somo fena e guite makko ɗe ne kersa fenande ene luurodira e guite ɗe hakkude yitere tondu ko heewi ne janggo ɗon guite ne kaala toni ne kaala wona neɗɗo sene haala ɓernde mum de wonko haalata wonɗo haala yaltata wonɗon no sellirta wonno ko sellirta pop keɗotoɗo ene wawa famde hen ɗum foof noon yaltata koye haqqille kisɗo ɗum waɗi deftere Allah nde ceerno Khalidou kanko eroto e hey mon joomen hakkillaji eskey ceerno Khalidou Abdullahi Sy dimgal Bunyamin udditama tawama toon mawniraɓe ɓe noɓe mbaɗi ɗon ko mawniraɓe kaali e koɓe mbaɗi ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida kadi a jarama
ɓe udditi dimgal bunyamin ɓe tawi e nder dimgal bunyamin he ko ɗon muddu ngo woni ɗum waɗi falamma harajaha minhu nakasal ihwata ru'usahum min alhaya ay nden muddu ngo yaltinama e dimgal bunyamin tan mawniraɓe ɓe turi koye sibi gacce alay sago gila nane hankadin ko minen min gona wuyɓe kala dimgal ƴeewangal tawaka hen tan ɓe gona e wasade minen min gona wuyɓe minen min gujjata joni noon nda tawama e dimgal miñiraɗo o woni bunyamin ɗon tan serti e koɓe gollanno sibi nden ɓe piyanno kelle ɓe gona e wiide minen min gona wuyɓe joni noon ɓe turi koye sibi gacce joni noon kadi ko gacce e goƴa sibi kamɓe ko kamɓe ñawani koye mabɓe guyka ka arɓe ɓe noddiɓe mbiɓe joni noon gujjuɗo so yitama e moon holko woni jobdi ɓe mbi ko on gujjuɗo wonata jobdi ndi ko kamɓe ñaawi koye mabɓe keddogol ɗon bunyamin keddogol bunyamin e misra ɗum ko kamɓe ñawani koye mabɓe wona koɓe wonnoɓe baba mamin gartirmo joni ɓe mbiyama guyka no wooti saabi hoolade koye mabɓe ɓe mbi guyka ala on wiiɓe so guyka ka tawama e mon holko woni jobdi ɓe mbi aha ko on mo guyka ka tawa e mum yoɓirte guyka ka joni ko kamɓe ñawani koye mabɓe ndeɗo ñawore ko kamɓe ñawani koye mabɓe keddogol bunyamin e misra nden noon ɓe turi koye sibi gacce sibi tawama e dimle mabɓe ay ɗo tan ɓe kuccite bunyamin yalumunahu eɓe ñiŋa bunyamin wa yaquluna lahu fadahatana wa sawwata wajhana yabna rahil ma zala lana minkum bala yahan kaɗo haala a hersini min ɓe goni e ñiŋde bunyamin a hersini min a ɓawlini jeese amen e hema ɓinguel rahil woni jummum annabi yusuf minen de rahil ko jibini ko serata tan minen tulta amin daña e mon musibaji ɓe goni e wiide dani eɓe kuccire bunyamin eɓe joofum peɗeli eɓe leeɓe jiiɗi ko fiidemo eɓe mbiyamo a hersini min a ɓawlini jeese amen e hema ɓinguel rahil minen min ceerata e mon tan amin daña musiba ñande foof ko rahil jibini ko ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou aɗa andi ko janggumi e oɗo henna leçon janggumi ɗo henna ko min e heɗotoɓe pop enen pop neɗɗo yo rento jogade gonga tan wiya hande laaɓa yo laaɓ rento tan wonde e galle mbiya ko ma laaɓa ngam gonga ma mbiya ko ma laaɓa tan ala wonko laaɓata moƴƴantama so tawi gonga joguiɗa tan yaaru seesa cuuɗa gonga ma ha ñande jonde jooɗi kono so tawi aɗa fi to becca jogui gonga yo laaɓ min wona min naggam sa renaki joni pewjanɗa nde tawno fewjoɓe ne goodi ɓe pewje joni naata nder ganda e hoore maɗa ɗum waɗi eɗen jogui histoire goto janggo e jamma poɗen haalande yimɓeɓe nde tawno hanki en kaalino heccanki mbiɗen mon yimiraɓe ndentoɗe almuwaruji mon ɗi pop ko drogue ɓolo ko ɓuuri hen hewde ko suka mon moftato ne jeeya so jammari mbaɗɗo e motoji men ko ɓuuri hewde jaaha jeeya won hewɓe dañen accident ji kewɗi ngam wiide minen haydara min moftani naate pouye minen haydara min moftani sukaɓe amen min ganda ɗum nde fuya tawa toon hunde foof neɗɗo yardin haqqille ceerno Khalid kadi ɗoɓe puɗɗori ɗo ñingde yummum annabi Yusuf rahil kay ko jibini go ene rendo men aɗa saafo yimɓe ñigo o debbo o an kay guila tan yummari ɗo min dañi bone naggam guila jibina ɗon min dañi min kaala hen tan beela ceerno Khalidou haala kane metti ne muusi ndeysan holko jaabi kanko Bunyamin caggal mawniraɓe ɓe mbimo noon jenni ñiŋi yummakko jarama Seydi Saar mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma payodingal iɗa joni noon nde ɓe mbaɗimo noon de kankone holko jaabi walla holko waɗi kanko Bunyamin o heɓɓiti o jabtiɓe o wiɓe ɗaccu ɓiɓɓe rahil kay
ɓe ceerani e mon kamɓe ɓe daña e mon musiba ɓiɓɓe rahil ko kañumen goni ceerani ene daña e mon musiba so mbi ɓiɓɓe rahil oɗon daña e mon musiba ñande foof ala ko ɓiɓɓe rahil daña e mon musiba ñande kala sibi on ƴetti musidɗam mawnam on kalko yiɗum to banggue jeeri on beddoyima ɗum ayɗo Bunyamin andi ko Yusuf woni lamɗo ɗum waɗi moftude sirru ene moƴƴi ceerno sirru kala ɗo feññina o bonat ko jogonno nafde ko gasi natti nafde sibi hay inde nde wiya ko sirru koko moftete sa yaltini tan natti wonde sirru wadde o natti nafde ayɗo Yusuf o andi ko Yusuf woni lamɗo leydi ndiɗo Yusuf haalnimo kadi Yusuf wasimomo oto yaltin ɗum noon ayɗo omo wawno haalde haalaɓe kono ala o wi ko on jaadi e mawnam Yusuf on mbaroyi ɗum to banggue jeeri ay ko ɗo o haaɗi o wi wadde minen kay ko minen tan dañe mun musiba ayɗo so wonano lamɓe ɓe nan ɗon daari nulaɓe Yusuf ɓe nan ɗon daari tawata koɓe piimo ko ɓooyi sibi ko waɗi ko sibi ko ɗum tawa e dimgal makko ko joni noon ɓe kaali wonde min ceerata dañde emon musiba onon ɓiɓɓe rahil kamɓe mawniraɓe ɓeega ko noon ɓe mbi Bunyamin heɓɓiti wi ɗaccu minen kay minen ɓiɓɓe rahil ɓe ko minen goni ceerata dañde emon musiba onon ɓeeɗo sibi on nawino mawnam to banggue jeeri on mbarimo onon kay kon musiba ɓolo kono noon gande inna alladi wadaa hada suwaa fi rahli hada alladi wadaa albidata fi rihalikum gandete oɗo baɗɗo e dimgalam ngoɗo muddo ko on wanno haalisaji e dimle mon on ciftori lawol gandigol nde garɗon ɗo oɗon cooda ko ñamoyɗon mi ardano e mon nde coɗɗon gasnuɗon o ƴetti haalisaji moɗon o watti e dimle mon o totti on guura o rutti on haalis mon garɗon ha to jettiɗon to baaba tawto noon haalis mon ne waɗa e dimle mon ayi on battunoɗo haalisaji e dimle mon ko on waɗi ngoɗo muddo e dimgalam gandiron noon ay ko ɗo o haaɗi kanko ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalid sirlu woni kala neɗɗo ma ala sirlu fof renta ɗum kala neɗɗo ma ala sirlu renta ɗum ko neɗɗo koynowo sirlu ko hunde mawde hay wonki koye sirlu woni saabu a meeɗa ñawde jaaɗa docteur wima ko wonki ma ki ñawi meeɗa ka yiyede sirlu ko hunde mawde kala hunde joguiɗa ko sirlu sa sakti tan boni ay hande Israël zifuji koɓe 1.4 million e nder aduna o kala kono hande aɓe keewi kewgol e aduna en hulɓini holko jeeyi sababu saabu sirlu mabɓe ɓe ñamata koye boutique aji mabɓe ɓe codata koye ɓe ñamata koye restaurant ji mabɓe ɓe codata koye boutique aji mabɓe ɓe ɗannoto koye auto ji mabɓe ɓe ndesodirta ko hakkude mabɓe ko hakkude mabɓe kaldata ko hakkude mabɓe ñukodirta ko hakkude mabɓe kaɓata ko hakkude mabɓe ceertata koɓe neɗɗo goto ko sirlu gonɗo ɗo no ɓe jiiɗa yalta ɗon ko on sirlu noon hande jeeyi gueɗe ɗeɓe ɓamtirta e nder aduna ko heewi est ce que ceerno Khalidou e nde haalande nde miñum Yusuf haali faade mawniraɓe ko ɓen jaabi ceerno Khalidou eyyi Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi e namdal ma paayodingal yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama weltima sanne ko ni woni no ɓe mbaddi e mabɓe kamɓe mawniraɓe Yusuf ɓe alhamdulillah hey ne jiiɓide ceerno Seydi Saar eyyi ko ni henne woni no ɓe mbaddi e hoddiro Allah Bunyamin ko ɗum ɗo haaldi e mawniraɓe ɓe Allah heɓɓiti wi kadhalika kiddinali Yusuf ayi hono ko jiiɗa ko ndeɗo feere woni nde min pewjani Yusuf ko ndeɗo feere nde min pewjani ndeɗo feere woni nde min pewjani Yusuf kadhalika kiddinali Yusuf min gandinimo ndeɗo feere kono ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik ay Yusuf
laataake ene nangira miñum o taw ko e sharia laamu leydi ndi ala nde wonde sharia laamu leydi ndi so neɗɗo wujji yiitama o fiyete taw ha wula caggal ɗum o yaltine leydi. kono noon babmum Yusuf ñawore muɗum ko so neɗɗo wujji ko kanko wonata jobdi muɗum. so ɗum wonno hande de hewɓe gujjata nden ñawore nden ne moƴƴi e oɗo zaman mo gonɗen. Allah wi ɗum ɗo oɗo waaqi a janɗo ndeɗo ñawore ko wahyum min Allahi ta'ala, ko wahyu mo Allah wahyi Yusuf andini Yusuf yo Yusuf waɗirdani ɓaɗo yiɗi ko heddoɗo, ko Allah wahyi Yusuf oɗo wahyu yo nangir ɗum ɗo miñi ko o. wadde noon Allah wi ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik illa an yasha Allah, ko Allah haaji yo Yusuf nangir miñum o e ñawore bamum, so wona ɗum Yusuf nangirtamo ɗum, ko mashi'atullahi woni ɗon bi ilhamihi. wadde noon ko Allah longinimo yo weddo lamdal, so neli yimɓe yo ɓen beddo mawnira makko ɓe lamdal, holko woni jobdi so neɗɗo wujji ɓen jaabima ko jaabi ko, wadde ko ɓen ñawani koye mumen ndeɗo ñawore ha Bunyamin wawi heddade. so Allah fewjini neɗɗo feere nde fewat, nde yumtat, nde timmat, nde wodat, fewat. wadde Allah wi emin ɓamta darajuuji ɓen ɓe min kaaƴi, darajati man nasha, sa waɗi bil idafati walla darajatin man nasha on ko tanwin. wadde noon Allah wi ene dow kala joom gandal e tagore he gando goɗɗo ɓurɗomo gandal ha yettoyi to Allah subhanahu wa ta'ala. kala gando ene dow makko gando taw ko on ɓurimo gandal, ko noon tan yimɓe gondiri ha yettoyi to Allah. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. gañone fewja Allah ne rokkuma peeje, añɓe ne pewja Allah ne danduma e peeje mabɓe ne rokkuma peeje. wona ɗum addi ɓamtare, addi ɓamtade e yeeso añɓe mum ko ɗum, addi ɓamtade e yeeso haasideji mum ko ɗum. ɓe kasidanoma, ɓe pewjanma, Allah rokkuma feere moƴƴere ɓurde peeje mabɓe ɗe, Allah kadi danduma e peeje mabɓe ɗe. ɓe jii ñande kala ɗo ɓamto, ñande kala ɗo yooɗa, ñande kala ɗo darja, ñande kala ɗo ɓeydo. ɗum tagi noon neɗɗo ñaago Allah yo Allah rokke peeje moƴƴe, yo Allah rokke hono ko rokki kaari ko, yo Allah rokke hono gandal ngal Allah rokki kaari ngal, yo Allah rokke hono ko Allah rokki kaari, yo Allah rokkamo hono ɗum ñagoɗa hono moƴƴo, kono jettanamo Allah kadi duwonoɗamo. ɗum woni wonde neɗɗo moƴƴo, wonde jeeɗalla moƴƴo. kono kadi Allah kala ko ñaawi e ñawore mum neɗɗo goɗɗo wawa dañde hen yiyande, saabu ko Allah woni dow kala. ɗum ɗo henna ko ñawoje Allah ɗe Allah yamiri annabi Yusuf yo fewjirni ha hunde kala feeña. ɗum ɗo foof noon ko Allah ne janguini en, kala ko wawi kewde yaaru seesa. ayi guila e fuɗɗot tan annabi Yusuf wano hollude doole walla mawnikinare woyi ko min woni Yusuf, ko min beddinoɗo woyde naggam, sinno goto men wonno hankkadi wonko hollude ɗum, wonko woni hollikino, kono ala nafata haydara. seesa jarata ha peññina tawala caɗele, jomumen ganda ko an woni ɗo Allah rokkima ɗum ɗon. ceerno Khalidou hunde mawde. ceerno Khalidou caggal nde Bunyamin jaabino kan haala no mawniraɓe ɓe mbaɗi e koɓe mbiɗon kamɓe mawniraɓe. ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida, yo Allah yoɓe moƴƴere, mi weltima sanne. ayi ɗo tan hankadin kamɓe mawdiraɓe Yusuf ɓe kaldi e Bunyamin koɓe kaldi e Bunyamin ko, ɓe mbi Bunyamin hersiniɓe serata Bunyamin e ko yummum jibini foof, ene gadda e mabɓe musibbaji baɗidani e sa'a kala. caggal Bunyamin kadi jabtima, kañum ne wi ala minen ko onon gaddanta min musibbaji, sibi on jaade e mawnan to banggue jeeri on mbari ɗum. eɓe jabtodira ɗin ɗon konnguɗi, kono nde wonde laamu hunde dari ko ɗum waɗi mawniraɓe jettakimo janani e makko. ɗon e ɗon toɓe kaldata e Bunyamin koɓe huccitnoɓe e muɗum Bunyamin taw ene huccite e mabɓe, ɓooyani tan ɗon e ɗon
ɓe gacci kuccodiral maɓɓe e Bunyamin ɓe kucciti e yimɓe laamuɓe ga wonɓe ga henna kono e on saaha taw Yusuf yettima kañumne addi ari e mbaɗɗantewa mum tellima hucciti e maɓɓe ene daari ene daaraɓe ɗon e ɗon ɓe gacci koɓe kuccitno Bunyamin ɓe kucciti ga e Yusuf ɓe kucciti e yimɓe Yusuf ɓe mbi he mon lamɗo e yimɓe mum ay oɗo in yasrigi fagada saraga akhullahu min qabl ay o so wujji hawnaki o so wujji hawnaki in sibi omo jogino mawniko o on wiyeteno ko Yusuf on woni jaaɗo banggue jeeri maayi toon o ay oɗo so wujji o wujjani guyka ko jikku mabɓe soɓe mawni ko o meeɗi wujjude mo jiiɗi yummo e baaba biyeteɗo Yusuf on meeɗi wujjude so wujji deke ɗum hawnaki ɗum hawata minen paamon oɗo min jiida e makko yummo oɗo wiyete ko Bunyamin minen heddi ɓeɗo foof minen min jiida e mabɓe minen fof min jiidi ko baaba kamɓe min jiidani e mabɓe yumma minen ɓeɗo heddiɓe hay goto men meeɗa wujjude kanko so wujji ɗum hawnaki siɓe mawni ko mayɗo banggue jeeri o meeɗi wujjude ɗum hawnaki min gandi noon ɗum ɗo wona e baaba amen wona e duhol baaba amen woni guyka ala e duhol baaba amen min gandi ko e kaddugol nene mabɓe woni ko toon ɓe guitti ɗum sibi kamɓe ɗiɗo tan jiidi yummo on wujji kanko wujji wadde natti hawnaɗo mabɓe ɗo minen heddiɓe noon minen jiidi baaba min jiide mabɓe ko baaba min jiida e mabɓe yumma min gandi guyka ka ɓe guitti ɗum koto banggue nene mabɓe ayi ɓe kesɗiti ni gañgu ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ɗum woni Ayiba aɓena gaybina Yusuf e miñum aɓena gaybina Yusuf e miñum ka gaybela noon aka yetti ha ɗo saaha so yimɓe nanggodiri e galleji ɗi moni kala fifta ko goɗɗo fimno ko waɗay pencu woni waɗay hakkude yimɓe kala haalta ha haalta sirlu haalta ha haalta ko kewno puisque neɗɗo moƴƴo saktata sirlu neɗɗo moƴƴo hay sa mettini a heɓata hakkude galle poɓɓa kelle aɗa sakta sirlu mbiyata wona ɗo mayde ɗon heege mbete wona ɗo mankano ɗon ɗum mbete wona naggam neɗɗo moƴƴo watta ɗum neɗɗo gorko mum debbo mum neɗɗo moƴƴo yimtata ko hunde parceque ka haala ɓe mbi Yusuf ne dari ceerno Khalid holko ɓe jokki hen e holko ɓe jaaba ɗon mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltanimama no feewi e namdal ma paayo dingal wallahi ko noon tigui sifori ndeɓe kalata kaɗo haala nde Yusuf ene dari ene heeɗiɓe toɓe kalata ɗo Yusuf ene dari ene heeɗiɓe toɓe kalata ɗo Seydi Saar ɓe mbi oɗo so wujjide minen hawata min ɗon tan ɗo ɓe mbaddanno e makko peɗeli e guite kanko Bunyamin wonde o hersiniɓe gasnani tan taw Yusuf yettima gaari koyɗe muɗum ɗon e ɗon ɓe kucciti ga yimɓe laamuɓe yimɓe Yusuf ɓe mbi ɗum aha min jiiɗi haalande on gueɗel gotel oɗo so wujji hawnaki sibi fagada saraga akhullahu min qablu sabi musidɗo makko mawni ko mo jiiɗi yumma meeɗi wujjude gila ko adi ɗum hawnaki kamɓe noon min gandi koɓe gujjata ko wona e duhol baabi amin ummi sabi minen ɓeɗo sappo heddiɓe fof min gona wiɓe min gujjata kanko noon mawni ko wujjino kanko ne joni wujji min gandi ɗum ɗo immi koye kaddugol nene mabɓe ɗum ɗo ɓe guitti ɗum koye nene mabɓe koye on ɓe doni ɗum sabi minen min jiida e mabɓe nene min jiidi e mabɓe ko baaba mo min jiidi o noon ko jibini ko ne heewi kono ala hen gujjowo kamɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma ɓe gadduɗa koto gotel ɓe jaltidi ko kamɓe ɗiɗo tan goni wuyɓe on wujjino kanko wujji wadde min gandi ɗum ɗo ɓe guitti ɗum koto nene mabɓe kamɓe ɗiɗo ay Yusuf ne dari ene heeɗiɓe holko ɓe mbiyata Yusuf wujji wiyama Yusuf koɓe mbiyata Yusuf wujji ko wiyama Yusuf ɓe mbi Yusuf wujjino sanam
sanam bamum nene mum bamum nene makko wona julɗo eɗen gandi wonno biyeteɗo laban on jibini nene makko kanko Yusuf ko mam makko on rewanno ko sanam o meeɗi wujjude on ɗon sanam sibi woto mamiraɗo o rewde sanam o ɗum ɗo ɓe mbiyata wujji konngol gongol ari wi ala wona ɗum ɗo ɓe mbi ko jelotoɗo meeɗi arde galle ɗon e yelo o nangi ɗon ɓoccode gertugal o totti jelotoɗo o wiyama ala wona ɗum soɓe ñamanno ɓe ndendi e laala ɓe ñama on wujjanno longue mofta omo nawoya omo tottoya yimɓe wasɓe ɓe ngala ko ñaami belte ñaama wiyama Yusuf meeɗa wujjude aslan la zahiran wala batinan wona ko suuɗi wona ko feeñi ɗum ɗo ko tuuma tan moɓe pawi e makko wiyama kadi ɓe nangiri ɗo ko ɓe mbiyata o wujji ko ka kalneɗen nane dadol mam makko ngol kalnoɗen nane dadol mam makko taw ko gorgol makko ronno ngol ɗum dadol ɓe mbi ko ɗum ɗo wadde ɓe kaali guyka ka e yeeso Yusuf Seydi Saar Yusuf ne heeɗi ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ɓe mbanji kala ko ɓe jinno wanjude e yeeso yimɓe Yusufa yimɓe Yusuf ne dari ɓe mbanji kala ko ɓe jinno wanjude est ce que holko ɓe jabaɗon ceerno Khalid salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama e namdal ma batgal fayida yo Allah yoɓe moƴƴere ko ɗum ɗo de woni koɓe kaldi e Yusuf e yimɓe Yusuf ɗum ɗo ɓe kalani ɓen ɓe peññini gañgu ɓe kesɗitini ko hiɗɗuno sibi so tawi ɓe ƴetti Yusuf ɓe nawi ɗum ladde ɓe pii ɗum ɓe mbaɗi ɗum koɓe mbaɗi ɗum ko haaɓe pellitino warde ɗum mawniɓe mawɗo o Yahuda haɗiɓe warde Yusuf ɓe beddima e woyndu ala ko addaniɓe wadde ɗum ɗo so wona gañgu ngun gañgu noon ngu hiiɗi sibi ngu ɓooyi kono ɗo toɓe dariɗo ɓe kesɗitini ngun ɗon gañgu sibi konnguɗi mabɓe ɗiɓe kaali ɗo ɗi ɗum ɗo koko feññinta gañgu tigi koko irtata ko deƴno koko hesɗitinta ko hiɗɗuno wadde ɓe kesɗitini gañgu hakkude mabɓe e Yusuf nen dariɓe kaali koɓe kaali ko miñum Yusuf nen dariɓe kaali koɓe kaali ko Yusuf nani koɓe kaali ko miñiraɗo nani koɓe kaali ko Seydi Saar ay ɗo Yusuf ne wawno jabtade ɓe wiya onon koye ɓuuri bonde on mbaɗi kam ni on mbaɗi kam ni on mi woni ɗo mi woni Yusuf nden noon bonanno fewata nden raccitto lawol gotol tan bona taw hankadi jogorani fewtude kono Allah wallimo Allah wadde Allah wi fa asarraha Yusuf fi nafsihi walam yubdiha holko wi antum sharru makanan Yusuf nde nani ɓe kala kan haala tan ɗum ɗo ko e nene mabɓe ɓe guitti ɗum koye kaddugol nene mabɓe wona e duhol baabi amen simmine min gujjata ko kamɓe ɗiɗo tan ɓe yummaɓe jibini goni wuyɓe Yusuf suuɗi e nder ɓernde mum o feññinanani ɓe holko o wi onon ɓuuri bonde golle onon ɓuuri bonde golle kono o miiji ɗum e ɓernde makko tan o e haalani Allah wi Yusuf yaltinani kan haala Yusuf haali ɗum ɗo antum sharru makana de onon ɓuuri bonde place onon ɓuuri bonde golle ɗe golluno ɗon sibi on gujji musidɗo mon on jeehi on nawi ɗum ladde on tooñi ɗum on mbaɗi ɗum ko mbaɗɗon ɗum ko gartuɗon penɗon penale mon leppuɗe ɗe jorani leppuɗe yi onon kay ɓuuri bonde ko mbaɗɗon kono kaɗo haala Yusuf miiji ɗum ko e ɓernde mum kono o feññinananiɓe kaɗo haala kanko Yusuf noon Allah wi fa sarraha Yusuf fi nafsi walam yubdiha lahu wadde Yusuf haali kaɗo haala o haaldi ɗum ɓernde o deeƴi Allah hokkimo tabidde ɓernde nde tabiti o deeƴi o sali feññinandeɓe wonde kanko o andi koɓe mbaɗi ko wadde holko heddi Yusuf wi joni nangue oɗo Bunyamin mbaɗemo e saren he duttoɗen koten jaadene makko sibi ko kanko woni jobdi ndi joni
mawniraɓe Yusuf keddodima ganuma sibi koɓe wondannoɓe babiraɗo o wonde soɓe jaadi e Bunyamin eɓe gartida nda noon joni Bunyamin heddima Misra sibi lamɗo o jaggimo caggal nde ɗum ɗo tawa e dimgal makko. mbaɗa andi Seydi Sar koɗo kanne tan yewtere nde hande ha Allah hokka en hawrude e ñalawma gari yo hedde altini so hawre welede Allah jokken Yusuf holno mawniraɓe me baddoyi e makko mbete ɓe kepti Bunyamin ɓe jaadi e makko walla ɓe kood Bunyamin heddi ɗon holno sifori holno golle ɗe jokkiri ɗum noon ko ñalawma altini so hawri e welede Allah. mi salminima Seydi Sar mi duwanimama ko gonoma mi duwanade judde balɗe moƴƴude battene cellal e kisal yo Allah hokke sago ma e ɓesgu ma yo Allah watɓe anduɓe yo Allah watɓe rewoɓe Allah jokkoɓe endam yo Allah watɓe yaajɓe arsukaji ya ɓoye ñamde e arsuki mabɓe wondude e cellal e kisal e nden ka Allah keerika. mi weltanimama Seydi Sar mi weltima sanne ñaganimama Allah moƴƴere mi weltima ñaguima Allah an andi ko jiɗɗa kono ko Allah andi ko moƴƴatema yo Allah waɗane yo Allah moƴƴin gurdam ma yo Allah moƴƴin gurdam ma yo Allah moƴƴin gurdam ma wondude e cellal yo Allah yañane cellal ngal yo Allah luuɓe cellal ko heewi wota Allah hebbine ma rafiji wota Allah hebbini e ma kala ko ene mettuma e aduna gurdam ma ko juuti foof yata ko beele mo o ɓuuri hewde neɗɗo wawa wurde kam dañata ko muusi kono wota Allah hebbin ɗum e ma barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. mi salminima mi juurimama mi weltanimama mi accuma ɗo so Allah jaaɓi ha Allah hokke en hawde altini inchallahu taala. mi salmini julɓe foof en duwanima julɗo foof ɗo woni kala julɗo ɗo woni kanko andi haaju o jogui omo andi hen yo Allah ittanmo yo Allah humtanɓe haajuji mabɓe kamɓe kala dewle ɗene yo Allah waɗe majje barke kala ko feewi rewi lawol yo Allah tabitin kala ko waɗi tampere ha ɓurti yo Allah ittu nde won noon foof ne moƴƴi yo Allah moƴƴanen aduna e lahara yo Allah moƴƴanen aduna e lahara yo Allah ittanen kala ko kulɗen kala julɗo ɗo woni omo jogui kulol yo Allah ittanmo kulol ngol wattanamo hoolare Allah de ko kañum tan wawi en ñaaguima Allah kala ko joguiɗen e goƴaji yo Allah ittan en o wattan en hoolare. ɗum noon Seydi Sar yo Allah hokken hawde altini musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdullahi Sy. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا ربي سلم yewtere mon buuɗal yurmeende ene rokka mon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali, leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow noon tawete koto Kidira noon woni koye keerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali. saari ha to juma mawɗo mo Kidira waɗɗani mairie o ɗon Djiby Sow tawete ma taw ɗon tableau mawɗo ene winda grande guérisseur international docteur Kidira ganda yettima. docteur Djiby Sow ene safra fibro wonata koye reedu wayano ɓiɗɗo ni heddone yillo e reedu ne haɗa debbo ɓesnude. docteur Djiby Sow ene safra kiis ko hunde dillore e nder ɓandu ne egga ene hoɗa e banggueji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow ene safra nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala. docteur Djiby Sow ene safra ɓuɓri ki sifa wawde wonde kala. docteur Djiby Sow ene safra diabète asma ɗojjo tumigo koyɗe musoje keceje musoje cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum mo seydani memi kono ne kadi caɗele gorago joguiɗo caɗele ɓesgu prostate kala mum fo docteur Djiby Sow ne safra. sa yiiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. so tawi noon ko numéro mo ko WhatsApp leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e dow moɗona ile kiyano dandamano sabu ɓerɗo minde yarfama adama ile
seydi si ceerno Khalid Abdullahi si golle ma jooɗi peewi a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ko nduwiɗa kon wi amina ya rabbi ya rabbal bayti yo Allah watti ɗum baade yurmede wanjo e men enen kala dañen jaam jaam daña men jaam duumo e pittali meɗena gam duwaw ma urɗo belɗo cafɗo cellinowo neɗɗo gartirowo neɗɗo dokkowo fayida dokkowo nafoore kene duwa woni jaabi alhamdulillah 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 en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala an keɗotoɗo aɗa welte yewtere nde en dendi duwa o an keɗotoɗo biɗo amina en dendi hen ko ndu wonami ko foof anne kadi a feccima hen a jeeyi hen enen kala en jeeyi duwa o ko min tan kono wona min tan ko enen foof koko hertina e dow indam kono koko huftidini enen kala ko enen kala ndendi duwa o ceerno Khalid a jarama yo Allah ɓeydo daraja o ɓeyda martaba o ɓeyda fasimtagal ngal ɓeyda pinal ngal ɓeyda gandal ngal nurɗina kala bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam aadi men ko altina inchallah so haaji jomiraɗo dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorkoma domga yimi yanke ngana kendi yanke labtuɗo gandal jangguinowo Qur'anil Karim min calminima ha to Dakaru koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy laaɓa sawtawol nurɗo gandal pamminowo taw kadi ko heewi ne yalta e nder yewtere nde faade rendo men beele jeynuɗen lappipine ɓamtare men min calminima ha toon to leydi France to kaɓirde to ko musidɗo moon Saydou Abouba gorko mo Lugsayba gorgol min calminima min calmini rendo ngo kala min calmini dendagal Lugsayba naɓe ha toon to France kala ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji en calmini dendagal ndulmaji naɓe kala ha fayanma wudduru tiggere e dendagal jokli windere kala ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen aadi men ko altina so Allah jaaɓi inchallah yen kode jango wolodo minne den wadde julen e burdana faen yen kode jango wolodo minne jetode ngodani bakan kala kala julen mosabum wodi minne jetode ngodani Kotagdo kala kala julen mazabama wadin le hulfamu jidada Allah yidama ganya manganyeda Kobaba hulfamu jidada Allah yidama ganya manganyeda Wassalam halfa monjidata Allah yidama ganya manganyeda ko burda